TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten sayomen Fulɓe TV wari kam ɓamtawolde men Fulɓe TV wari to men Fulɓe TV tiggama ngam hanga hawta hoore men Fulɓe TV wari to men Fulɓe TV ɗon dari ko nde welna ɓerɗe men Fulɓe TV wari to men golle Fulɓe TV teddinoyi fina tawa men golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten Fulɓe TV ɗon holla ɓinga ɓeɗe leƴƴi men Stand by. Bobo Diwo, come behind stage, action girl stage. Assalamu alaikum musidɓe an fulɓe darɓe Fulɓe TV hande kadi ɓe gaɗen ɗo programme mo gandanɗa ko Fulɓe Afrique mbaɗi organise nder Gambia ɗon nden noon fulago fof tandi ɗo ala ko mbatten ɗen e jeɗɗo mawɗo men mo gandanɗa koye tawa aɗa tawede programme o mawɗo a salminama Fulɓe TV on kañum salminama on weltanama on jarama eyyi joni ko ni ɗon ɓurata ɗum hande ɗo onon koɗo jeeya ɗon kono yite ɗon kadi aray ko minen won délégation iwɓe Sierra Leone ɗen arɓe tawde golle e ndow mouradu men ɗo mouradu ndu men yi labandu mouradu tawata ko kolco hara ko kolco fulaku ngun hara ɗo woni e yiyata ko woni pullo kon wiya andu ko woni pullo ko ya hewtu ɗo sa hewti ɗo anda ko woni fi pullo ara min weltike ko ɓe wi ko mbarno fuɗɗi tum meɗen darde ha ka lannata ɗon min wawa yo yewtude goɗɗi lewi ko ɗo ko ɗoni fos argol mo Gambia ka ko wowi arde Gambia ɗo tawi golle ɗi suuwa woni waɗini non min wona min patron on hande ngalɗo woni go amen argol ga kono woɓɓe hari arayno hari ko délégation ɓe yimminayno ara kono e ngalɗo ko kamɓe tigui seeni argol yiya ɗum ɗo tawde e ndu mouradu ɗo patron ɓe ɗoni wonɓe maɓɓe ko ɓen ɗon woni Alaji Julde Sow président tabital Pulaku Sierra Leone chapta
aray ko kamɓe tawɗaɗo kamɓe kadi woni convoy du président de la république Sierra Leone. Nena jarama tigi jarama. Jarama barka. hajol fulfudi bandira wonde mako fulbe africa han woni ko jonta han machallah programme mo weli yimbe ngari joni tawalo ngada tay mo ignes mo don bitela Ibrahima yok mitemi Ibrahima yok wietemi Ibrahima yok ko dum position jogida e fulbe africa lo programme no hande min rewe e secretary general deputy rek secretary general Ibrahima ko dum bodami halade hande programme mo ko tubalu fudda hande ko hono programme mo wali hadale ba hande e hande programme o fuddima bo ko kila ko bambi hede fo pulo ha jon non hana hen wa gasu ay ko programme o dado fi pulago from Sierra Leone Freetown fulbe fo kawru njuro ciosan I would love to answer your question. den fulbe anani fulbe africa fulbe wana hobbe gambia lo because o don gandama ko household sa lady ndi den hol mbolo ni be halande ko holum taki ha fulbe tv badi develop ha dan ma nyalande hande anani no inde woni fulbe africa fulbe ko fulbe africa fof kala bi o bi mami ko fo na ko darani tan pour no be darani pulagu no pulagu yari yeso no pulagu yari yeso anyum ono ciosan e pulagu fo juro onon do fe on jarnama pour yimbe be ganda pulagu ko demgal ganduda ko bangal fayda he aduna he ko dum non fulbe afrika darani pour yimbe ko ngona gotum ngada pulagu kadi on jarama den non ko woni fulbe afrika fulbe fo mona gotum den ko non balno wadde ha partenide fulbe be wala ko non wadde wadde sutena cukalle jami woni jamita cukalle bela enen fo mona hunde wotere ngane pullo fo ko pullo comme yani pullo fo ko pullo sa ndaaren sukabe ko pul jangene mawbe so dum do ko opportunité mo ganduda sukabe na kebi pour ganda ko dum woni ciosane haada mabbe e demgal mabbe pul demgal pular hodum woni nafan magga so ko dum ko jangol ko sukabe yo be jangu en be ganda ponka pulago be ponka pulago no be no wana seda tabe majjani haadaji mabbe ciosane amen jarama do Allah ya fante inshallah. Let's go. Play the song. Jam kirɗon bandiraɓe fulɓe komin wiyete Mamadou Sow dow ngal tabal hande jehma keɓanmi on woni ko darol indir mingol woni pullo fof ko pullo am samba pullo ko goto wondo nder endo be mbi ko pullo be mbi ko gando
ɓe mbi ko neɗɗo moƴƴo wonɗo jooma gacce kewnoɗo sukunu mbo ala leeɓi puɗnoɗo gallaɗi mbo ala laaci sam samba pullo ko goto wonɗo nder endo kono ne nagge nge hirsa ƴiƴam ɗam ɓuli ili gallaɗi ɗi cola tewu o seeka seela sama wiccita ko nden pulaku wañi owi ɓeya mbañi keddi nder india ɓeya owi pokkiti ha america ɓeya ili iloyi ha saudi arabia ɓeya piltoyi ha nigeria niger gabon cameroon mali malawi somalia tanzania ethiopia sierra leone senegambia a limat ha ronka kono a gasnata ko enen goni fulɓe africa nden noon fulɓe africa mbimi mbimami yo pullo fof ko pullo nene o ko goto baba o ko goto nekki ki ko wooti ɗaɗi ɗi ko ƴiƴam men jate ɗe ko enɗam men bape ɗe ko ɗemgal men nden noon ɓolbajol ma tokka ha tiɗana jawdi ko pular tokka ha yoɗana ngari ko pular tokka ha juutana kewal e jaajendi kar ko pular tokka ha tokkittako na jambaroɓe ɓe kibbittako ko pular tokka ha fewana gandal e hakkil ko pular ala arlar ko namdal e gandal nden noon fulɓe lamde kette jange gande mbawe si on mbawi jalte galle golle ɗaɓɓe si on keɓi garte gadde si on keɓani kadi garte na wonata ko caɗɗele korte ɗe on pamatano caɗɗele kawase ɓaleje gartelo to ɗe nasile e conele mawɓe fulɓe daneje pewniraɗe alkule ɗaɗi ceɓe e bape dutoɗe golle ɗaɓɓe si allah jaɓi watata no wano so tawi ko jawdi on jullat ha heddo ala arlar na ko pular saabi gandal on jarama Gambia ko leydi men jokkodiren gollen duwaɗen Gambia ko leydi men jokkodiren gollen duwaɗen sukaɓe heddiɓe e saare fof saltike janngugol ɓe wi ko woni ko hakkille fof ko yaltugol ɗum ani ni jinnaɓe ha haadiɓe ɗanogol sukaɓe fof sakke ha addi galleji sakogol min mi foti andude ko ɓe iɗi e fawtogol ɓe foti andude sinare ɓe nangi sina warugol ko artirgol jinnaɓe halde e ɓe sukaɓe fingol yaltugol min ko woni ko hakkille am fof ko janngugol min mi jaaki yaltugol sako perdude ɗum na kulol ma ɗum fanɗude allah no wawi mi heɓa ɗo arsike haɗi jooɗoɗen e leydi men wonen e muññogol sabu woɓɓe si yeehi anda artugol si jinnaɓe noddiɓe ala e notogol ko honnon iɗanɗen sunogol boy yaari laawol ɓaawa ala heɓude ko ñaama woɓɓe ko laawol waaloto maaya angal ndiyam wari sukaɓe e nder o sahara woɓɓe no yaano e nder duuɓi hani iyaka nanaka haala maɓɓe fof ko leyɗe porto maminata bundo iye sima hoyɗama gollan hoorema woto habbo ha goɗɗo walla ma ko wakkilare tun holle ma arsike ma nafitorɗe koyɗe ma sakko feggoɗa ɗe juuɗe ma ɗi noppi ma hakkille ma miijoɗa ɗum ko moƴƴere ma afrique ɗum ko leydi men immaɗen golle wallidiren woten yaltu hay ken cosanuji men tabintinen ko maɓɓen acciri en ɗum ko nafoore ɓiɓɓe men wona e sombo ɓantare men donc correct the correct correction corrected by the correct corrector because the correct correction corrected by the correct corrector is correct. Gambia ko leydi men haɓe toɗen gollen ɗoɗen ɗum fof wonana en jam kawral leññande fof yo luwa o aynu kulle men ɗe fi moƴƴereji ɗi andira ɗen jokkodiren fi leydi yimɓe men fi hollirde ko en gotum nden hollira jiggol moƴƴugol hesdintinde jikke men e nder leydi men ren men allah joom tagore mbo leydi Gambia. I thank the thankful who has been thinking and thanking you before me to think and talk about McClinton and Trump. I thank you all. On jarama boy. Jarama. Alajiba, please. I need you. ha joni fulɓe tuubi ko mbiyanɗo ko ɗon jeeɗo e programme fulɓe afrique o nden noon e tawa ɗo kala neɗɗo mo gandanta tawa e mabɓe organisation programme ɗo mawɗo ono mbitela alhamdoulillahi rabbil alamin e julde mbaalo ɗo tawa e media committee mbo fulɓe africa 11th anniversary o julde mbaalo simi tinni o programme ɗo ko tuma puɗɗon o programme walla tuma sosɗo nde fedde fulɓe afrique a salminama abdoulaye mi salmini kala ndaaro fulɓe tv fulɓe africa ko dental cosangal duuɓi sappo e ɗiɗi ɓaawo kono rowanini min keɓno caɗele seeɗa min mbawano wadde anniversary o
ko ɗum waɗi ko oɗo woni anniversaire sappo e go'abo kono to sengo ko sosa ko heeɓi duuɓi sappo e ɗiɗi kono fulɓe africa ko kafmo ganduɗa ko daraniɗo pulle ɓamtare pulagu teñingol fina tawa e cosaan men e aadaji meɗen ayi hande ko wonɗo e fulɓe ɓe punti e keewal ɓe ngari juurade nde ɗo ñalande ɗum ko yettere Allah no feewi tambalo ko ɗum si noon ha wawde wadde programme mo ganduɗa ɗum ko international holno mbaɗɗon ɗo ha garat ɗon nde ñalande on waɗgol organise programme wona ko weeɓi kono ko team mo ganduɗa team kawruɗo jaaruɗo kadi wawɗo golle goni e fulɓe africa kadi fulɓe africa ko ganduɗa ko kafu mo ganduɗa o darima ko duuɓi sappo e ɗiɗi ɓaawo gila ngol e yimɓeɓe nangodiri hitande fof hitande min cuɓat ñalande pour argol juuro pulago juuro fina tawa e hikka noon ko food system e climate change wono waylo weeyo ngo ko ɗum woni timmo ganduɗa ko ɗum fulɓe africa watta célébrate ko lamdiɗa ko tagui ha fulɓe africa wawi yettade jottiɗo ko kawral tan nde wonno goto ala ko wawi ɗum noon meɗen nodda kala ɗo ɓiɗɗo pulo wawi wonde pour ara o nangodira e fulɓe africa pour pulago ngu yaara yesso a jarama donc oɓe mbaɗa oɓe tambiti on walla oɓe mbalti on e ballal gila e ngaalu walla e peeje ha ngara ɗon e ñalande ɗo hoɓe woni ɓe ganduɗa woni ko wallede on ha fulɓe africa wawi hedde nde ñalande hande ko ɗum mawɗo pullo lamdal ma ngal waɗi fayida no feewi fulɓe africa ɗe jokkodiri e hewɓe gila e laamu ngu ha ɓiɓe fulɓe ɗo mbawi wonde fof gambia ghana ha Sierra Leone kadi e business uji men gonɗiɗi e nder leydi gambia ɗo e aynakoɓe men e remoɓe e kala ɓe ganduɗa ko yiɗɓe pulago ɓen woni ɓeɗen jokkodiri kono QTV QCell e Mohamed Dia ko partenaire amen e ganduɗa ministre aji men kippuɗe kulle agriculture docteur Demba Sabali e liggodire mumen honorable Sidi Eske Ndiaye e First Lady First Family ɓe fof ɓe nangani fulɓe africa kono Gambia fof ɓe nangani fulɓe africa min mbawata fulɓe goto ɓe ganduɗa ɓe jokkodiri ɓe balla fulɓe africa eɗen mbawide rek wallede ko fulɓe africa konto tako eyyi nden hono mbota ɓeydande yimɓe komi lamdakima ƴeewoɓe fulɓe TV ko ɗum mbota men ɓeydande hen ko mbawmi wiide daroɓe fulɓe TV rek ko ɗum woni yo en koye men jiɗen fina tawa men nangonde gonen hunde wosre nawren pulago ngu yesso saabu so a daari han ko hawri ɗo hen ɓiɓɓe fulɓe alhamdulillah ko yettere Allah si yiyama ngari ko pullo si yiyama gandal ko pullo si yiyama cuusal ko pullo ɗum gandira ɗen ko ndema e gaynaka e fina tawa men nden noon eɗen nodda ɓiɓɓe fulɓe fof ɓe gara ɓe nangonde e fulɓe africa fiide pulago yaari yesso eyyi a jarama tanki feere mo mbala ba in ñaawa poɗotiral baɗatngal hakkunde e suusɓe arɗo ɓe kollira nangol mumen pular ɗum noon haade min fuɗɗo mi yiɗi haal seeɗa no wonde mino weltino bete nde wonɗo waktu fof mino haala no wonde ina haani janggen ɗemgal pular mbawen haal pular nanen pular wona tan haalde ɗum kono mbawen ɗum bon windu ɗen ɗum jangane sabu ɗemgal kamin saawi aada kamin saawi ko heewi si ɗemgal ma majji tan na wayno a majji nden ɗen poti eto ha ɗemgal pular wasa majju e ɗum ina dani fayida no feewi joni mi yamirat rek mo gondumi ɗo ɗum woni ceerno Alhaji Ba o innana en daaɗe ɗe ganduɗa ko ɗen ɗon min lamdoto ɓeɗo arɓe he ngal poɗodiral bisimillah laaji assalamu aleykum on calminama onon fof joni ɗo dal ko natɗo e programme e tan heddi e folo woni hombo adorta ɗen on kirnama min ko Saliou Emba e jiya to wiite Sare Gogo Sandu. Hello, min ko Jaye Ba mbitemi ko ñamina nana jeyami. On jarama min ko Sambo Balde ba ñamina Thioya. Ansumana Balde Kantora. Ko hono window in English wiyete e pula. Ala. Awa damugel toko sen. Musidɓe fulɓe on nani Ansumana o wi window palantere e nder pular ko damugel tosokel kono wona damugel tosokel wiyete joni
immo o non ɗum e wiye heygo no wiye heyno ma walla fofirde yo ɗon no waɗi ko manki toon heynitorgol ok jewten taw window ko dewanel wiyete dewanel eyyi dewanel ne de sellani taw jewten wona dewanal wiyete dewanal ok yo joni window no wiyete e pular ko heynorde yo thank you the next one on immo o woni ko hono caabi wiyete e pular eyyi coktirgal that's correct ɗon a heewi ɗo ok ko gonga caabi ko coktirgal wiyete e pular taɓɓo o noon o wi kellanon mo hoto kantorannaɓe mone kellane kam eyo joni en jawtat hono lewru januari wiyete e pular ɗum e wiye silo ko gonga a haali gonga indema Saliou Demba Saliou Mba haali gonga januari e pular ko silo wiyete sare gobu next hono february wiyete e pular february lewru ɗimmuru ndu o wi february ko lewru ɗimmuru kono wona lewru ɗimmuru wiyete ay toto oɗa kadi e to ndara hono february wiyete e pular february gandu oyo on ɗon ne anda joni totu Ansumana mi yejjiti what is February February ko colte wiyete e pular colte eyo en jawtat ko hombo Ansumana hono Monday in English Monday the day Monday wiyete e pular Monday ko tenen ala wona tenen sare gubu hono monde wiyete e pular alet ala wona alet monde no ko am yes ha joni jawten sare gobu itorde ala wona itorde jawten hono monde wiyete e pular ok altine walla abnde altine walla abnde wiyete e pular balde e Samba Balde heɓi ɗon correct ko altine walla abnde eyyi joni en jawtat hono Tuesday wiyete e pular talata
Tuesday. No, all talada. Alhabuna talada. Tuesday, hono wiyete epular. Anda, yawti. Sunday. Huh? Sunday. Ala una Sunday. Jawten. Dimmere una dimmere. Yo, jawten. Yawti Michael. Oh yo anda. Okay, Tuesday ko mawbare wiyete e pular. Mawbare wiyete e pular. Joni jawten hono Wednesday wiyete e pular. Wednesday e pular ko hono wiyete. Sare gubu? Abnde woni eltine. Eltine woni abnde. Ono alarba wiyete o Wednesday wiyete. Wona debla. Ala. Firtinde. Ala wona firtinde. Huminde. Ala wona huminde. Yawte. Ayo. TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten fulɓe TV télévision nga gonde ten golle fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten fulɓe TV télévision nga gonde ten sayomen fulɓe TV wari kam ɓamtawolde men fulɓe TV wari to men fulɓe TV tiggama ngam hanga hawta hoore men Left